Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jawwali mon kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni a salminama a jurama aɗa ñagane kadi cellal e jam ola wonoti a sattoɗo mi seguidore mangi ziar ñeb wala bandiraɓe mi sikku hanki kay mi jippi golle rey taw mi wawani on ɗo vidéo mi waɗi mbo direct suɓe bandiraɓe ko jimi ɗo o ko mi meeɗa mi yi e Sénégal duuɓi am ɗi kewani noon mais mi meeɗa mi yi e Sénégal mi meeɗa am nan so meeɗi wan oɗo ko waɗi ɗo hanki ko onon gandi toujours ɗo woni komin kaltanin ko manam woni yimɓe yewɓe so pullo ino leɓa ko ɓe manam ko DJ Jackson wi'o ko andunoɓe kan law ɓe joɗodannomi e placeji ɓen in jiya vidéo jami radio furuƴo yawrina toujours ɗum kalnanmi yimɓe ɓe jewte am ɗe mbaɗanammi min ko yimɓe tawa cerveau ji maɓɓe ino moƴƴi so cerveau neɗɗo moƴƴani tawa an ko ñamɗe tan e rewɓe woni e hakkille ma he a wawa fam min ko kalanmi ko donc ino waɗi fayida yimɓe ɓe gartira hakkilleji maɓɓe ino waɗi fayida yimɓe ɓe ndeno ɓoyani kadi on jiiɗo vidéo goɗɗo ɗum oya calal leñol haali hen woni Abdousalam Ba Aruna Sow haali hen jiiɗo pullo mbo ɓe pi e France woni guindiyanke leñolgo ɓe nangi mbo ɓe pimbo ɓay ɓen ɓe kaali hen min hande kadi woni wano gelongal ba en min rewtata toon mais fii tan famnude yimɓe ɓe holto paaɗe ɗum ko min ɓooyi haalde voilà donc wano ɗeɗo ɗeni geɗe ɗum koko hawni enen poti ƴewtinade holto paada en élection ji garoji ɗo ɗi ɗum toujours min mi haalani on yimɓe ɓe yo ndeno surtout no enen fulɓe ɓe no gandi ko heewi toujours so yimɓe ɓe kaali ɓe nangata o yimɓe ɓe ko bolle puyɗe ya jokki mais so on ƴeewi hay jombo hakkille makko ko seeɗa tan no wad miijo depuis komin puɗɗi haalde ko tawa ɗum ɗo fof arani holno ho ko fenade walla ko gonga ko haalte ko donc ino waɗi fayida yimɓe ɓe gartira hakkilleji maɓɓe bandiraɓe min mi woni Gambi wodaɓe Gambi ɓe tan Yaya Jammeh ɓen e gandi hono seɓɓe ɓe e jolaɓe ɓe hakkudeji maɓɓe wano awa ko ɗum ɓe gaddi Sénégal ɓay so woni e leydi tawa an a wawra hollirde neɗɗo mo jiɗɗa bandiraɓe holto paaɗe te ɓe laamaki taw so ɓe keɓi ndi leydi est ce que goɗɗo ino suusoyi waɗoyde ni candidat wona opposant e leydi ɗum ko lamgal walla ala goɗɗo ino suusi yiide min ko mine kaari gondi hande kadi ɗum gasa Sénégal so ɓe laamima mais mi sikkani ɗum ino wawa wonde ɓay déjà sénégalais ɓe ɗum woni yimɓe ganda hoorema koye maɓɓe no moƴƴi ɓe jahi ha ɓe jii ɓen koko jokki ko wona affaire politique ɓe ko affaire ɓe gandani ɓe holko ɓe jokki kamɓe fihinna tan te vraiment neɗɗo forani woppu adama enen fulɓe law ɓuri heew e fulɓe he ko ɓe giwdatano e fanje e laɓɓe te ɗum joni mbiɗen goppe bandira wara goppen aadaji men ji leydi ɗo kala ɗum jiiɗon yimɓe kaɓi toujours o nana goɗɗo warama walla gañama ɓe giwdata e ko ɓe mbita nabaha anda honi mbiren ɗum laɓon to soko ñongete kongol ɓe giwdata e ɓen
te ko laɓɓe bonɗe ɓe jogi awa fulɓe ƴewtine ko e mum hande ɗo araɗo neɗɗo fof yo paran hoore makko ɗon arti hande donc bandiraɓe fulɓe ɓe miɗo toro yaafuye kala jiiɗo hen hoore makko gandi yewtere welani ɗum noon yo jam ñallu e men